dental gila e sukaaɓe ha yetti mawɓe gila e dingre ha heɓi jamaji ko jaleede e jokkodiral en ɗam tan wodno aduna juut kono ko yontaji ɗi mbayloto mi yiɗa tina mi yiɗa pina sari en mi yiɗa nana mi yiɗa daña ɗayliɗaɗi rendo men holko hadi denten sa yande nulade ko dental suknu ƴuƴni kuɗal jeeri ko tawtodiral toɓoli wuurde jawkal ma ko dental kuɗoli ummu dow jaggodiren juuɗe denten sabu wulago jamma ɗaldetake e goto ɗurnodo ɗen seyɗani ceyfitowo ɗurnodo ɗen fecciɓe ufnotoɓe dadiɓe puynen peeje mejjuɓe saliɓe bakkiloɗen kaɓen e mumliɓe ɓakke camte gemboɗen cippiren e ɓorniɓe gutteje penale umme poɓɓen kelle dental umme piyen bawɗi kawral ngare lewaɗen bakko pellital kala ko ina adda pusu kuskus noppam nanani kala mo ina fotta dental e gollal bisimilla ma e kawral fellitɓe no jaalal